kono non tigi musidɓe tedduɓe e ɓiyanko ɓe Ñamana TV ñatawe ɗo balɗe nayi Julay ɗo e Wali Bakunda hiro mawngo Barodi Tumana wongo wonta on MC Barodi Tumana o waɗi ɗo hirde nde hono mum waɗani e nder Wali Bakunda nanti noti ɓe ngari ɓe notima MC ɗo e Wali Bakunda hiro ngo ngo weli ngo waɗi no ngo foti yarude ngo waɗi e jaam ngo yalti e jaam sukaɓe rewɓe mbaɗi cosaan mbaɗi gude lebbi ɓe ngari ɓe mbaɗi cosaan maɓɓe ɓe ngami ɗo e Wali Bakunda ɗum noon musidɓe tedduɓe yeɓiyanko ɓe Ñamana TV MC haalan ɗon o noddi artiste o Bobo ɗo e leydi Tumanna leydi Gambia MC Mbalo o noddi ɗiɗo artiste aji ɗi ngari notima mbo e dow teddugal o holliri cosaan makko e ñalande makko yimɓe beltiman Nene Hiro Baba Hiro Koto Hiro MC Mbalo wi weltanimamaɓe o salminiɓe kadi e golle maɓɓe ɗe e darde nde ɓe tari hende o weltanimaɓe o duwanimaɓe kanko MC Mbalo e artiste o Bobo ɗum noon musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Ñamana TV kala jiɗɗo humpitade gueɗe Ñamana TV yo yaato to YouTube walla to TikTok sa ñoƴƴi Ñamana TV a wawat yiide gueɗe Ñamana TV mbawa kadi yiide ko humpaɗa ko ganduɗa Ñamana TV darani ko wallude musidɓe wallude kadi leñol ɗum noon musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Ñamana TV ɗuɗɗi falaki jaam Ocho
Daripada kalian muda satu. Ojo. Opa. Wallahi. Ojo.
Tiga. Macam ni nama cikgu. Ya. Kelle mana tu? Wala kau mana? Kelle mana tu? Jadi ni siapa? Mana kelle mana? Jabanikan chale de kulali nanda onjai bitukon ko de jai no oldu pachane no aire komino wane kula mono bodane imbe wonde kamino to babo jani kam parok jabanikan chale de kulali nanda onjai bitukon ko de jai no oldu taya de doni pachane no aire komino wane kula mono Come
Acuami ya be bora mi bawe si Allah anyani. Bora mi bawe si Allah anyani mi ma de bintita. Ya mi wira. Mi no mama yo ti mi taja frontier. MC ko se fa mi ko mi go dan no runani. Akila ji jabe do. Kala bubu ko e mi uchi do papa ko wani yetu Allah.
Yeah, sekarang Betty. Paling kalau mau dosa Betty. Ya, MC1 para di mana? Ya, cakap nama jura mampir nama. Ayam paling kau tinggi. Ya, jika kau tinggal jafta. Hai dia sana dong kau dong mau mencari minum. Ayam kau tinggi MC1 para di mana?
Bayadas Baba, DJ Naga, DJ Naga, Bayadas Sari, DJ Nagu, Bayadas Sari, Tiragadanari, Taramanas, Bayadas Baba, in a banana, Bayadas, Babu Mele, Sel Babu Mele, Taramanas, in a banana, Atayana, Bayadas Baba, in a banana, DJ Naga, DJ Naga, Taramanas, Kayara, Kola Kadina, Kandana Donna, Koyera Mama, Koyera Mama, Ewali Bada, Kasareko, Ayatawala, Karamaisa, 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 my sister, Karamaisa, Karamaisa, Marinamajo, Karamaisa, my sister, Karamaisa, Karamaisa,
wali bakuna wali wala mabiko yo wote belle tetu ganga yoti wali bakuna wali wala mabiko yo wote belle tetu ganga yoti wali bakuna wali wala mabiko yo wote belle tetu ganga yoti wali wala mabiko yo wote belle tetu ganga yoti wali bakuna wali wala mabiko